sen garti noon e haalde tigi tigi leydi gaaɓu ndi eɗen gummoro noon gila e jamanuji gadiɗi gaaɓu nde tawno hoddiɓe men seɓɓe ɓe hono mandinkaɓe e mbawata wiide gaaɓu ga kamɓe mbawa ɗum wiide ɓe mbiyata ko ka kamɓe ɓuranno ɗum wiide ko kaaɓu ɗum firtani wonde ko leydi ndi ko kaabu wiyeteno ala ko kamɓe ga kam ɗum ko Allah haɗiɓe ɗum ɓe mbawa wiide ga ɗum noon sa yiiɗi sa hawri e goto mabɓe mbiya ɗum yo wi ga wawa wiyatma ko ka nde wonno ga o ala e ɗemgal mabɓe ɗum hawnaki hersinaki ɗum taki inde gaaɓu nde waɗa inɗe kewɗe won hen mbi kaaɓu won hen mbi haabu ko wayno sarankulleɓe won hen gacci ɗum e inde muɗum nde ganduɗa ko noon tigui nde innira nde tawno ko fulɓe ginni ɗon ɓe mbi ɗum ko gaaɓu ɗum woni ko gaaɓuri nde tawno eɗen gandi on saaha gaaɓu ko leydi ndi ko leydi ndi ganduɗa hoorema ko leydi hecciri ɗum woni leydi gaaɓu gaaɓuri ko ɗum taki ɓe ummade foroya kamɓe fulɓe ɓe gari ɓe jotti ɗon ɗo gaaɓu nde tawno ko ɗon ɓuuri fulɓe gandira ko jawɗele mumen eɗen kaala noon holno leydi gaaɓu ndi wertorino hoto ndi fuɗɗuno ha hoto ndi hanno e on ɗon waktu leydi gaaɓu tugguno koye maayo Gambi wertori noon ha takki maayo Casamance hofori noon ɗum woni woñori noon ha e maayo kadi ha e leyɗele ɓaariɗe ɗe ha yetti maayo Jeeba e maayo mawgo ngo hono Gueƴo yaari noon ha yetti maayo Cayanga heede Fass Guinée Bissau ha yetti Faring hofori noon ha kadi ha Funnague tugge Fouta Djalong mbiɗen tugguiɗo Fouta Djalong ɗo maayo Kongung he leydi to Guinée Conakry to Guinée Bissau hofor noon ha leydi Jooladu hono leyɗele Joola e Biafada ko ɗo fulɓe jammi hande foroya ko ɗum woni jammi ko ɗum woni ko ɗon ɓe ginnata ɗon ɓe mbiyata hande foroya firti ko leydi rimɗudi jeytidi heptude hoore muɗum yaari noon bandiraɓe ha yetti ñalu ono mbiya ñalu kunda to leydi Nalus to diwan Kakuye he ɗin jamanuji gaaɓu wonno ko leydi peccidi keccidi jiɗɗen wiide alɗudi kadi honno ɗon ko soniyankoɓe ɗum taki ɓe mbi ɗum haabu leydi gaaɓu fecci ɓaawo ɗum pecce e diwanuji fecci e pecce ɗiɗi mbiɗen hono diwan Firdu ɗo fulɓe kepti laami e diwan Gaaɓu takkanoɗo he Fouta Djalong tuma nde hippino leydi ndi almameɓe Timbo ɓe celni noon laamu Labe ɓe mbatti ɗum ko laamu ko ngesa ko ɓe mbiyata ko ngesa Kamañang commune Jeeyi holko taki ɓe celni ɗum e laamu Labe nde tawno ko Labe nulnoɓe yoɓe ngar ɓe mballa bandiraɓe mabɓe musidɓe mabɓe fulɓe ɓe gam habde e seɓɓe ɓe kono tan musidɓe tedduɓe ballal ngal hono kono mbiri no Pulaar wiidata debbo e laamu halfintake nde ɓe kalfinama laamu ngu ɓe celni ngu on sanga gaaɓu ɓe celni ɗum e laamu Labe ɓe kuufi ɗum ɓe kertori ɗum diwan Firdu o hufno ha Faring e ko yawti ɗon gila e Pacana mbiyen Sénégal ha ɗo Guinée Bissau o kono tan bandiraɓe gaaɓu hande o
ɗum woni gaaɓu mo almameɓe timbo tottuno ɗum ɓiɓɓe ɓe tottinno ɗum ɓe duttino caggal ɓe guitti juuɗe kuufagol ngol ɓe tettuti ɗum leydi gaaɓu hono ɓe batti ɗum e juuɗe fulɓe. so tawi noon en kaali jiɗɗen haalde ko gaaɓu gila e temedande hono siècle 12 fillotoɓe tarika gaddi darti hono tarikaji cimti kewɗi certuɗi noon kollirɗi fergoji seɓɓe hono mandinga kono pillari ɓurdi lollude hen ko pillari ndi ganduɗa kollirdi hakkude fergoji seɓɓe hakkude fergoji seɓɓe ɗi e sosdeɓe laamuji ɗi tarika wi kañum ɗon de laaɓanani ɗum saabu ne tawno ɗum waɗi jamanuji kewɗi tawi jamanuji kewɗi jawti. jiɗɗen wiide ko pillari ɓurdi lollude hen holliti ko hakkude fergoji seɓɓe ɗi e laamuji ɗi jamanuji kewɗi ngulima ɗon ɗum woni jamanuji kewɗi jawti ɗon. ko gonga darton ngol holliri wonde kamɓe seɓɓe ɓe ɓe kuufino nokku kimmuɗo e diwan gaaɓu gila he temedande 13 hono siècle 13 ha e temedande 11 jafuɗa gila e mbiɗen timedde ɓe kufno hunde e laamu gaaɓu e leydi gaaɓu gila e temedande 12 ha e temedande 13. so arti noon e fillotoɓe portugais naaɓe ɓe ganduɗa kanum en jimno Guinée Bissau ene wayno kamɓe ɓuuri ƴellitade e ko laaɓi ko wonno toon. kamɓe ɓe gonɗini laamu seɓɓe ɗo hunde e diwan gaaɓu ko tuggude e hitande hono temedande 15 ngu sosno ɗum Tiramagan Touré walla mbiya Tiramagan Traoré mo ganduɗa noon ko Soundiata Keita woni ko toɗɗino ɗum addi ɗum ɗon itti ɗum to henne to impérie Mali. kono ɓayre gaaɓu e lollere mum bandiraɓe ɓami hebtinede koye hitande mbiɗen 15 hono siècle walla mbiya temedande 15 tawi ko e nder laamu gaaɓu mbo Mansaba. ɗum noon musidɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e wimami ɗum wonno tan ko jubbande ko fati e laamu gaaɓu ma en garto hen e jamanuji paaɗi ngam yajjinade ɗum ɗo jogorɗen hollude holno fulɓe ɓe ummori foroya hono mbaalo kunda ɗum woni fulɓe ɓe no ɓe gummori foroya to ɓe laamino kadi e ha no ɓe jottori ɗon henne e leydi gaaɓu e no ɓe laamori leydi ndi no fotirno e haareji bannoɗi kadi hakkude mabɓe e seɓɓe ɓe sen dubbi peɗendu mbiyen haare wannone to kansala. ɗum noon musidɓe fulɓe wimi mbimi e bimami arno jokkande mon yewtere mon ko musidɗo mon mo ganduɗon guiɗo leñol guiɗo wimi mbimi e bimami Cheikh Oumar Sall. Allah finini en e jaam eɗen ñaagui nde o ñallinta e jaam ñallinta en e jaam so sen ñalli e jaam o hirna men e jaam o reena en to diine men e to ɓesguji men e to jawɗele meɗen o suuta leñol men ngol yaare yeeso ngol ɓamto dow.